رمضان كريم وأنت مدعو على الإفطار. hande in tuut bom min kay hande est ce portable juuti de feram aɗo ferma min nani o dañi téléphone foti baɗum in ari noon min ari de mi laaraya ko kumbam waɗi mine tan mi yetto nden galle to nden mayde ɗa yaha en kay hoppata kam ndegena yo si waɗi ala ndegena na woppi an jimbo joni wiɗa komi tamp elle hande non ɗi cokki en hande ɗi belani o mo ɗani assalamu aleykum. Aleykum salam. Hono mbaɗɗon aywa imomi lappuma ɗo tenkumaji e ɓoroji seeɗa na amima non ay den ko pidinda tamina hoyda he min de kam salani koyɗol ɗo woni corona o mima tamina hoyda haɗi yimɓe ɓe hoyɗu waɗen cokki daren tawi ɗum ne ina riwa ɗumane ñaleɗe na he jono mi dara ɗo wonde weɗam ga leɗɗe ɗe darɗo weɗam ga leɗɗe ɗe leejo ñaami harani yarti hande ganda ko min wawma aywa juba koyɗo wallahi hande ganda memimo memetake aywa yodi jaw cokki ko bileteɗi a waɗa yodi jaw mi sukkana ba ala hande maya boom bani daro ama watti wujjude a watti wujjude en jiyotirande joni ganda numéro tubam de itumi ba mi halanima dal pem bani ɗo koyɗo tara mi sukkana ba ɗo mi lappa ba bam ɗo fiɗi ɗiɗi ha aɗa no hande ɗi cokki ɗi cokki kay hande mbimami ɗi belat mi sukkana ba eyyi ɗi belat dara komi waɗana ɗi ni eɗen waɗana ɗi ni ɗi mbawa welde aywa mimami yaho hande akka actima kono a wulkat kom ɗiɗo tampuno aɗa wiya hande ko safi eyyi mi waɗi ɗo bisimilla ma hema keɗimi de daro rek hema keɗimi daro rek hema keɗimi de ay cokki ɗi ko bilete cokkinoɓe mbima mbila mbawaka cokki mbila mbawaka bawɗo ɗi o wilataɗi eyyi aywa bisimilla ma min kay koye ma rek keɗimi bani an noon hen sisi jamde ɗi sa ñimi ɗo mi anda yaho ko ba lappinamɓe ba assalamu aleykum maaleykum assalam he an noon a watti wujju cokki ɗi de joni mi batta kam duɗɗu feɗego de a watti wujju cokki ɗi de anne larnino min mbaɗde de o mi jaɓata ɗum way mi jaɓata ɗum mbimi koye lewru korka gonɗo noon nande noon koye lewru korka gonɗo on meeɗi wonɓe lewru korka ɓe mbaɗa cokki oɗon meɗɗon yiɗo oɗon mawe potinomoon on jada licco ɗon dañɗon debba oɗon mbaɗa cokki ɗum ni noon saɗiri ni onon dal on ɗon ñakki way poppetle jore Yarmo siwano Yarmo de ay ne taw min mbi woni nani ko joni ko fata portable apa ala ala ko hanjare hanjaren kam kono ɗum moƴƴani bo ɗum ko harme lewru korka non woni korel amen pijirgel e gacce ɗum boy gacce ɗum moƴƴani laara ko woni galle jagane na ɗum neɗɗo de anda hono geɗe ɗe jaani assalamu aleykum alhamdulillah bismillah yetto
Ayi minde mi ayi dalam hay ko ala do ayi minde hande hen nagam to Joni ko corona ande jaga mi anda tani no wona dum bom bismillah man reno do ande ga anda metti hande u ala ko ani jamanu way non tan anu ngene kala ko data e patuji den andi hunde ko beno arrêté سنفطر في القدس